Diewo debbo gadido e nder galle e nder chaîne mon Piindi TV yero ba mum sukabe dido Aisha e Kalidou jom galle Diewo gorko jaajjo jiddo yimbe liggotodo juldo kala ko dañi ene renda kono noon debbo makko Diewo ko debbo jiddo aduna ala ko woni tuuyo mum e muuyo mum so wana tekkude aduna rondo ene yidi ko mawni ene yidi jiye kam kadi ene bewni bibbe mum sikara wonde fibi gorko mum koy cabal wudere mum kono noon bandirabe ndaare ko do wattinta odo série non jogordo dogde e nder Piindi TV ene wodi mogiyankoɓe ngana Amadou Diallo bébé Aïssa Ceerno Modi DJ Dou kono noon bandiraɓe paame dey onon kala pade ɗum e nder chaîne mon Piindi TV ne tawno ko film e nder filmaji kala mo film no ko ɓorantaki film ti série Diewo oɗo bandiraɓe pademo omo wodi drame omo wodi comédie omo wodi suspense kibir kele hay ren ba fat kaser sida hay sida anana ala ko mi safata andal hunde tan woni ko ceerno ma wawa jiddo may jolof non wita wambabe sinan askene joni adani min ko mi jama ko toujours kala ko gandanɗa hoorema ko yiyetano ko e nder leñol ngol kala mo daari oɗo série ma yi ɗum e nder leñol ngol ɗum noon onon kala oɗon ñaaga ne paddo ton ɗum e nder chaîne mon Piindi TV boy babam kanko wino kam maw tottam min kaldi komin kaldi ko hawi kam maw tottam 10 millions boy 10 millions tan ce n'est rien du tout nan Kalidou aɗa wawi wiide kala tuɗɗo goɗɗo kongol yejjittaki e aduna mi ananno tan mi meedi haalande mo ya yilo e gor mi meedi haalande mo ko ya yilo e gor Aisha no meedi haalande mo ya yilo e gor ko soynotono so sami foti ko hoccede série mon gadano 100% pulaar ko Piindi TV addani on onon kala oɗon ñaagane mbattoton hen hakkille mbason radde ɗum huɗannoɗo mere so tawi rewado esum majji toni ceebo guerre mondial kam no wayno are galle mabɓe tan